يا نبي سلم ثم سلم على النبي أولي يتنورين يا نبي سلم ثم سلم على النبي أولي يتنورين Allah tegi jago oburni daha jaga kahonoma bodoginde Allah tegi jago oburni daha jaga kahonoma bodoginde musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaliri buuɗaliru mende fere feeñayi windere feenjayi ɓatake bindaɗo nasande joyi mboyi hitande ujunaje nogase jeegom ɓatake men faati koye tarihaji annabaɓe alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamina en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambe guine diaspora o kala moni popɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama du'a min duwanimama alhamdulillah yo Allah ɓeydane jaam hande ko alhamisa 5 lewru février 2026 eɗen gone tarikh annabi nuhu alayhi salam eɗen jaade musidɗo men guiɗo men sehil men ɓineni men ceerno haali abdoullahi sy alhamdulillah eɗen cofti eɗen belti nde tawno ñande kala eɗen jiya kene wahla eɗen jiya kene tindina eɗen jiya kene fewna eɗen jiya kene artira haqqillaji eɗen jiya kene deñña ɓerɗe eɗen jiya kene sellina ɓalli eɗen jiya kene rokka ɗoygol eɓen sattiraɓe ɗoygol hay so jari poɗɗe ɗoygol keɓata ɗoygol yettude allah ko yettude allah ko yettude allah so allah waɗima deñño o ɓerɗe enen fof janggen wawde deññude ɓerɗe yimɓe ngaalu cellal jaam ko deññude ɓerɗe ɓernde so deeƴi neɗɗo dañat jaam ɓernde so deeƴani wayre kono maayo heewgo bempeƴƴe towɗe baaɗe no kaaƴe ene pelmo batoje laaɗe ñande hen haydara yahata haydara ɓennata ɓernde so ƴoogi ha fay dow nde darima kak nde hiɓɓi nde hikkodiri hay sa ƴetti ndiyam ari a lukkete ndiyam ɓennata ƴeewa tan ko ɓernde nde mbiɗen kono noon ɗeɗɗata ko goddol ngol hay sayri ndiyam a ɗeɗɗoto ɗeɗɗoɗa e ndiyam ɓennata haydara ñande hen ɓennata teni ko ɓernde ko kuuse ko goddol foti ko yiya kono ɓennata hippat kala
an kala kippa an kala kaaba yo Allah ittu ɗum weddo ladde e ñande kala yo ɓerɗe gone belwelto yo ɓerɗe gone yaajede yo ɓerɗe gone deyre e teyre e jaam e kisal daña jaam hoddima daña jaam ɓiɓɓe ma daña jaam an hoorema guura gurdam moƴƴam mbasa dañde caɗele yala waɗani ɗum ya rabbi ya rahman ceerno Khalidullahi Sy mi salminima mi juurimama mi ñaguimama du'a mi duwanimama onon pep dendagal bandiraɓe hettotoɓe pep weela kosam ne salmina on sohna Coumba Abdoul Ba sohna Coumba Abdoul Ba to Tiggere ha to Wudduru ene salmina on ene juuro on ene duwna on fulɓe noon mbi nelal ko bakkol sa yettinani a wakkitaki mi wakkitima jinnaɗo men tedduɗo debbo o neeli en onon pep hettotoɓe omo salmina on omo duwna on omo juuro on omo ñaagon duwaw omo diwni on o wi on ramadan moubarak ɗo nde lewru ndu ari hay balɗe 15 woni hen ko balɗe 16 omo duwonomoni kala yo Allah rokku ɗum yettinde korka ka jaam e caɗele kisal kono kadi yo Allah rokku ɗum jabanede nde tawno hoorde saɗani saɗi ko jabanede saɗi ko jaɓanede ko hoori ko alhamdulillah yo Allah jaɓanen yo Allah sellinen ceerno Khalidullahi Sy mi salminima mi juurimama bisimilla maɗa calmina bandiraɓe jokken jewte min assalamu aleykum wa rahmatullah وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سيد سار مسلمتي ماما mi weltanimama mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof yo kisal Allah e nden kamum wona e ma en jetti Allah en juuli e nulaɗo makko sallllahu alayhi wa sallam en calmini dendagal julɗo ɗo woni kono en gardini e ɗin calminali tedduɗe wurdi jinnaɓe men wonɓe sababu wodede men e oɗo aduna en ñaguima Allah yo Allah hebbin jurum e jinnaɓe men notoyiɓe Allah en ñaguima Allah yo Allah ren yo Allah junnu balɗe jinnaɓe men heddiɓe e dow leydi he hande en calmini jinnaɗo men jenaɓe ok tafsir Mamadou min gari ha ɗo yeeso ma ɗo min kofnima min ñaguimama du'awu min duyima kadi yo Allah junnu gurdam lowa cellal ha heewa en calmini ceerno men giɗo men sehil men alhaji ceerno Mahamoudou Belli Mbaye en calmini galle o kala kaw Khalilou Mbaye en calmini ɗum guiyam ceerno Abdallahi Mbaye en calmini en calmini ruwanaɓe kala kono en calmini ɗon tokara nene moƴƴo dimo julɗo timmuɗo hono Zeynaba Sebor alhamdulillah nawtatama ko haade bosiyaɓe kono hen saaha kadi koto hunare nde wan noon ko toon Allah joƴƴinimo kono omo tawe to ruwaɗo ko ɗon kadi woni gurdam ɗam en calminimo en calmini joom galle o baba Moussa en mbimo Seydi Sar en calminimo no fewi ko sara makko ɗo kadi calminɗen sohna Zeynabou Dieng ñamowo ñebbe e joom galle o kadi ceerno Malick Dieng en calmini Ummul Khayri An toon to jijjilon kono taweteɗo ɗo e leydi ha jarama calminalma jettima yo Allah yiɓe moƴƴere en calmini ɗon ceerno Yahya An toon to Mantes la Jolie min calminimo no fewi en calmini Rahmata Dia to Ganguel en calmini mawɗo moƴƴo bandel Demba Ba toon to Dondu bandel Silla mi salminima mi salmini wuuro ngo foof somonanaɓe kala alhamdulillah en calmini debbo moƴƴo Khady Diallo toon to Espagne en calmini galle o kala en calmini ceerno Bachirou Tall en calmini ceerno Amadou Sall to horndolde taweteɗo galle ceerno Bachirou min calmini ceerno Bachirou en calmini jinnaɗo men moƴƴo o kadi yummum ceerno Cheikh sohna Zeynabou Diaw en calmini Coumba Edy Sow toon to Wodobere ko toon o jeeya en calminimo no fewi ko jinnaɗo men moƴƴo en saaha mo wiye Fatimata Sow en calminimo Salamata Bal mi salminima en calmini Acca Oumar Bal en calmini
moƴƴo en calmini neɗɗo moƴƴo dariɗo ballowo sohna Hawa sohna Hawa Bella Ba walla sohna Hawa Belli Ba en calminimo no fewi. En calmini Samba Thiam to Le Havre, en calmini Tidiane Djibrilu Souleymani Hawa Gueye en nawtimo ha to Ganna Bolol. En calminimo no fewi Ramata Dia mi salminima to Ganguel Ummul Khayri a jarama. Aminata Kunjo mi salminima. Joɓi Yaya to Seno Busoɓe mi salminima. Souleymani Diallo mi salmini Baba Demba Diallo toon to Hoore Ñiiwa a jarama calminali ɗin jettima. Mi salmini Baba Demba no fewi mi donimomo yo Allah dasanmo balɗe ɗe ko juuti Allah ɓoyno duuso ngo jettinana kam mo calminali. Mi salmini Fulo Pam Seydi Pam kono mi salmini Abdoul Niang toon to Guijilon ko ɗon calminmi jinnaɗo men moƴƴo ɓooyi Niang yo Allah yoɓon moƴƴere on jarama. En calmini dendagal julɗo ɗum noon Seydi Sarr mi artirayma konngol ciftina en to jarannoɗen e on saaha jokken golle. alhamdulillahi rabbil alamina. ceerno Haali Abdoullahi Sy a jarama, yo Allah yoɓe moƴƴere ya rabbi ya rahman. duwaw mo duwiɗa o e calminalɗe calminɗa ɗi pop en calmitima e dow ɗemde mabɓe. ko ɗon kadi dewɗen calminɗen dendagal kala keɗiɗo, yo Allah moƴƴanen enen kala ya rabbi ya rahman. ceerno Khalid en jara to cuuɗi ɓeɗen ndulmaji dembe, calminen mawɓe men mawɓe ndulmaji naɓe kala, kono kadi en pawi calminalɗe e joom wuuro dow inde joom wuuro ngo. ko noon kadi en calmini tokara men Abdoullahi Mahfouz woni Malal Dem, min calminima, calmini galle o e ɓesgo pop. ko ɗon calminɗen denɗi men mawɗo men Saydou Dem mbiyen Saydou Haw Wayel. ko noon kadi en calmini tokara men professeur Gando pawiɗo e gandal mo gandal mum yeyni woni Abdoullahi Munta Sall. en calmini galle o kala ɗon calminɗen mawɗo men Dembel Sall. alhamdulillah ɗam Allah adi ɗam dende. en calmini denɗi men Lamtoro Sall Abdoul Tokosel ha to Espagne. ɗon calminɗen mawɗo men Yaya Manguel en mbimo Sall. en calmini ceerno Modi Sall tawiteɗo hannde alluwal tafasir toon to Port-Gentil Gabon. kono kadi en calmini dendagal ndulmajinaɓe kala ha tenti galle almuɓe. sen mbi galle almuɓe noon ko galle kan hanɓe. ɗon calminɗen bani men debbo denɗi men mawni men sohna Houley Amadou en mbimo kan. en calmini mawɗo men tedduɗo sohna Penda Houray ganniyanke aadiyanke kala ko jiɗɗa andude coñce saari haade makko ɗon a tawat ɗon. alhamdulillah en jettiri ɗum Allah. ceerno Haali Abdoullahi Sy en calmini dendagal ndulmaynaɓe pop e dow indema, kono en calmini Zeynel Abidine e dow inde jeunesse ndulmaji kala. alhamdulillah ndulmaji dembe koye moƴƴuɓe yiɗɓe alqouranil karim yiɗɓe almuɓe, kono kadi ko wuuro darigo e ɓamtare ene soyno ararayi ene yaada e ɓamtare. yo Allah reyno on suura on hisna on ko woni ladde ko woni wuuro kala. ceerno Haali Abdoullahi Sy annabi Nuhu e yimɓe mum laamɗo o nani gulaali yimɓe ne ngulla yalti waɗɗima e puccu muɗum puccuni yaha ha watti yaɓɓude e ndiyam. ceerno Khalidou bisimilla maɗo jaranden. assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Seydi Sarr mi salmitimama, mi weltanimama, mi ñaganimama Allah moƴƴere. to gonɗa foof yo kisal Allah e ndenka mum e udditare mum e yajede mum wonema Seydi Sarr. en jetti Allah gartirɗo en hande wawde addande en jewte men ɗe gownoɗen addude ko fati e jewte annabaɓe men, taw eɗen tolni e yewtere annabi Nuhu alayhi salam. Seydi Sarr a jarama no fewi, mi weltanimama no fewi. no mbiɗa ni ko noon, to mbiɗa ɗo ko ɗon tigui en jarannoɗen. alhamdulillah
oɗo laamɗo biyeteɗo Sawrid ko kanko lomtino e on ɗon saaha. Caggal nde o lomti o nani gulaɗe yimɓe, o waɗɗi puccu makko mbaɗɗantewo makko, o wondi e yimɓe laamu makko, yimɓe mawɓe ɓurɓe takkade mo. O wiɓe mi famani ɗum, ngaren jehen ƴeewen holko ɗum woni. ɓe mbaɗɗi pucci maɓɓe, ɓe pokkiti, ɓe jeehi ha to dow hayre ɓurde towde, ɓe ngabbi ngam ɓe ndaara ko heeti les maɓɓe, ɓe ƴeewa holko kewi sibi dille ɗe kewi no fewi, bete ɓe mbawa yimɓe, bete ɓe mbawa yiide alhaali yimɓe wulloɓe ɓe, ɓe ƴeewa holko woni. eɓe njaha omo miijo ko Nuhu wonno e haalde. O tinani tan ɗo yahata ɗo ndeke yo ndeke mbaɗɗantewa makko ka o waɗɗi ka yahanno koye leydi njurndi, kono noon watti yaade ne waɗa cap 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 sibi yaɓɓata ko e ndiyam. O yi, o ndaari leydi ndi, o yi leydi ndi ene ɓula ndiyam, o haawa no feewi, les kolce puccu makko to ndiyam ne yalta toon. ɗon e ɗon o darti, o hayti jokkude ko yahanno ƴeewoyde kanko laamɗo oɗo Seydi Sarr biyeteɗo Sawrid. ɗum noon konngol arti e ma e on saaha jokken golle Seydi Sarr. est ce que ceerno Haali Abdoulaye Sy neɗɗo ene tiiɗi hoore, ko annabi Nuhu ɓami noddudeɓe ko kala ɓe meeɗa faayi, ɓe meeɗa wullu, ɓe meeɗa yaltu, aɓe ndeeƴi, aɓe ƴukki e belaɗe maɓɓe e belaɗe maɓɓe gañaɗi maɓɓe. Allah holliɓe hoore mum seeɗa, ɓe ngulli laamɗo acci haaju mum kala yalti. ay laamɗo laamɗo Alhaji Abdourahmane Ka Dinga Jilka miɗendomo haalo o wi sa sohli laamɗo a heɓata ɗum. wat feere kala ha laamɗo sohluma, a ñande laamɗo sohluma ko nden keɓata laamɗo. kono sa wi tan laamɗo ko sehilma numéro téléphone ya nodduɗum, a heɓata ɗum hande, a heɓata ɗum janggo. laamɗo koma sohluma tan, hulat tan sohluma. ay sa teskima laamɗo so wona hoyɗu koyɗol bongol, walla yi caɗele yeeso mum, walla andi oɗo saaha laamum nana fuɗɗo yirbude, walla yimɓe nana puɗɗo yaltude mum, walla wooteji nana ngara, walla nana ara e diwan mon, walla sohli naggam, ko nden laamɗo sohlanma. laamɗo no sohlima tan andene woto yurmo ɗum sabu sa yurmima ɗum, ngel diwanel so gasi, walla ngel fatarel so gasi, a wonta yiiɗum, a wonta nan ɗum, tena a wonta heeɓi ɗum téléphone haydara. ayi hande on noddama gaare e Allah duuɓi e kitale, on jaɓani. Allah holli hoore mum seeɗa, on paayi, on jalti. alay saago joomum yalta tan. ceerno Haali Abdoulaye Sy yalta tan to cuuɗi men dulmaji dembe. en jiiha to galle Cilugel, en juurima galle ceerno Moussa Gassama e ɓesgu mum kala, ko noonne kadi en juurima galle ceerno Samba Gassama, Samba Badial e galle mum pop. kono kadi en juurima galle Gollotu e ɓesgu o kala. en ciftoriɗo hen jinnaɓe men yaaɓe ɓe kamɓe pop, yo Allah yurmoɓe yaafoɓe ya rabbal alamina. en calmini mawɗo men Mamadou Soñane, ɓe mbiyamo ceeɗowo, e mawɗo men Ibrahima Thiongan, e dendagal dental ndulmaji kala ko soomi hen, worɓe e rewɓe kala. en calmini hay goto hen ɗaccani. ceerno Haali Abdoulaye Sy Sawrid faayi, yalti, waɗɗima e puccu muɗum, hawama, ruttima faade galle mum. holko heftimo ɗon ceerno Haalid? Seydi Sarr, en calmini mawɗo meɗen moƴƴo Hadja Zeynabou Ba toon to Trap. en calmini
Aissata Ndiaye Niass mawɗo men moƴƴo mawɗo moƴƴo jinnaɗo moƴƴo yo Allah yomo moƴƴere e hoddiro Allah e bawɗe mum Seydi Sarr oɗo lamɗo ruttima ko yi ko o famani o rutti ngam ruttade galle makko o yilti puccu makko o rutti omo fati galle nden o ari ha o ɓadima galle makko o tinani tan ndiyam ummi e dow leydi he taw ko wempeƴere mawde ene hawni no fewi ko wempeƴere mawde tan ummi e leydi ndewan noon ko kanko ardi bandiji ɗi ko kanko foti adade fiyede taw wempeƴere mawde ummi e leydi he way kono kaaƴal mawgal ni ummi e leydi he tan to waɗɗi puccon ɓatti galle makko ɗo tan yani e makko wempeƴere nde wimo tef yana e makko kanko e puccu ngu ɓe jani e leydi kanko oɗo lamɗo laaminoɗo e on ɗon saaha Sawrid taw oɗo lamɗo laaminoɗo e on saaha biyetoɗo Sawrid ko tanum tawbin mo ganduɗa jibini ɗum ko Darmachil taw ko on ɗon lamɗo bonɗo adi hawrude annabi Nuhu ɓe goni nayo taw ko o jibini o ha yettimo kalten o kamɓe fof ɓe kawri e gurdam annabi Nuhu taw kala goto e mabɓe lomti e on ɗon saaha ko bamum wonno lamɗo bamum maayi kañum ronti jappere bamum hawri e annabi Nuhu ɗum ɗo fof no holla en annabi Nuhu Allah hokkimo duuɓi juɗɗi sibi laaminoɗo o maayi lammini ɓiyum lomtini ɓiyum gila yahani on ɓiɗɗo maayi lomtini ɓiyum on ɓiɗɗo maayi lomtini oɗo joni to laanaka fuɗɗoto dogde ndiyam ɗo gonnoɗo lamɗo o biyeteɗo Sawrid on lomti kamɓe ɓeɗo fof ɓe kawri e zamanu annabi Nuhu ɗum noon konngol arti e ma Seydi Sarr e on saaha jokken golle kamɓe ɓeɗo kala koɓe malkisaɓe ɓe gona moƴƴuɓe ɓe gona jaɓɓe Allah ɗum tagui ɓe kalka ene heewi kam so baaba moƴƴani ɓiɗɗo moƴƴani taniraɗo moƴƴa toke gusto hay to banggue laamuji ngu laamu bongu so yawti tan lamɗo moƴƴo ne heewi arde hay to banggue laamuji nden en jii baaba laamo moƴƴa ɓiɗɗo ara bona walla baaba laamo bona ɓiɗɗo ara kam moƴƴa kono ɓeɗo kay ɓe ɗum tagui Allah ittaɓe tan ɓe laaɓa saabu so ɓe giwano enen sen garino en ɓittete leydi hay goto wawa wurde leydi he yimɓe waaɓe ni dunderiyankoɓe sattuɓe nanata ɓerɗe jaɓata ɓerɗe duttatako hay goto jaɓata so wona seeɗa ɗum moƴƴata yo Allah dandu en hen ceeam yo Allah dandu en banda men nafoore neɗɗo ko nande neɗɗo ko wiya neɗɗo ko wiya neɗɗo nafoore mum tan ko jabde anda koko taga sa andi ka tagaɗo noon ganda tagɗoma hol tagɗoma ko Allah holɗo o rewni tago makko yumma e bamma ɗon o rewni teddugal ma saabu Allah hunde kala waɗata ko sababu on wawno tobde en tan garen eɗen jibina eɗen mawni walla garen tan eɗen goni ɓocco tan toccine eɗen mawna fof ne wawno wonde kono ala teddugal o rewni men koye hakkude keeci e ranga hakkude keeci e ranga ha waɗi teddugal o waɗi ɗum kadi e suturuɗo hay goto yiyata jettodiral bangal suturo jettodiral bangal fayida andagal ngal ko Allah jokkodira woni koko huma ha woni dewgal jettodira e joom suudu ma ɗo sirru o natata ɗo hay goto yiyata o taga toon ɓiɗɗo ha timma o yaltina ɗum e dow teddugal o totta ɗum jinnaɓe tama ɗum teddina ɗum mawni ɗum ha mawna an sa mawni a sanduli ni holto paada aɗa ɓitti hakkude mayde e rafiji e ɗum tena a wurata a wawa wudduɓe temedere a wawa
gurata ko yimɓe samay kamɓe gubboytuma holko dañƴa haydara holko dañƴa haɗa fayita takɗoma walla fayita jinnamma walla fayita holko adduma e aduna daña ha payita walla mbewa ha payita walla jooɗa ha jejjita taɓɓeno ɓe yo Allah dandu en ya rabbi ya rahman. En calmini alhaji ma saer to Ndulmaji Dembe, alhaji Saydou Sarr ha ton to Porjanti. En calmini dendagal galle Sarr ɓe kala hay goto en ɗaccani. Ceerno Khalid Abdoulaye Sy annabi Nuhu e yaadiɓe mum joli e laana mum so wona ɓi ko wem peƴƴirde felmimo ɗum holko Allah wahayin ɗon Nuhu ceerno. mi salmitimama Seydi Sarr yo Allah yoɓe moƴƴere. en calmini ɗo Hajja Tarawore konen calmini mawɗo Mariame Tagurla, en calmini mawɗo men moƴƴo Jawaril ɗon ɗo Tarabdo. a jarama Seydi Sarr. annabi Nuhu hankadin o nangi laana o joɗe laana he kanko e galle makko kala so wona noon ɓi ko biyeteɗo Kanaan on en kaali haala muɗum. kanko annabi Nuhu e yimɓe galle makko fof ɓe joli e kaɗo laana. joni noon e hoddiro Allah oya biyeteɗo awju walla iwaju mo ganduɗa ko kañum rondaninomo leɗɗe mbiɗen ko neɗɗo mawɗo neɗɗo towɗo gaddannoɗo mo leɗɗe kanko annabi Nuhu. on e hoore mum ari yidde jolde e laana he nde o ari o yii ɗiɗo kulhuli kankone oɗo iwaju o dogi o fayi e kaɗo laana o ƴetti jungo makko o fawe dow laana he ngam o yiddi jolde e laana he. annabi Nuhu heɓiti wimo ma turidu ya aduwallah, holko jiɗɗa an gaño Allah o. awju heɓɓitine jabtomo o wi la basa aleyka ya nabiyallah dani ehima annabi Allah ba caɗele ngala e ma basi ala e ma woppam tan mi jola e laana he accu mi jola mi yaada e moɗon to paɗon to. annabi Nuhu wimo ala woto joɗe laana he o ƴetti juuɗe makko o waɗi e dow laana he noon to woni ɗo kanko hoore makko kulol jaggimo sibi keneɗi ɗi e toɓoji ɗi koko ɓurti doole kankone o huuli o rangani laana ka. o nani kadi gulaɗi ɗi ko maleykaji Allah ɗi goni e subhinaali ɗi noon eɗi keewi doole ɗum fof naate e makko o huuli ɗon e ɗon noon o dogi o fayi to laana to o nangi e laana he yidde yaadude e annabi Nuhu en. annabi Nuhu noon wi to fayi o wi o yiɗi ko yaadude e maɓɓe to payi to. ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle. aɗa andi ceerno Khalid Abdoulaye Sy rafi ɓurɗo hulɓinade ñabboji ko rafi kulol. rafi kulol ɗum fof ɓuuri bonde. so tawi a huuli joni tan sa alani reedu ma dogat joni. so neɗɗo huuli joni tan reedu dogat joni. ay Fir'auna nde hulno ngowla annabi Musa ndu sawru nde yaɓannomo caggal nde toɗɗi ko wile ɓe mbanno haalaɓe yaɓanimo nde o dogi o sarti laabi kewɗi hakkude galle makko e ngal dingiral Allah e kulol ko hunde mawde. so tawi a yeehi tan docteur wima joni a jogui diabète tan sa arani joni a mayat joni walla pooƴa joni e on ñalawma goto fodde 100 kilo ne wawi yettude e ɓandu maɗa. ɗum tagui e nder sariya hulɓinde julɗo ene harmi, futtinde julɗo guite ene harmi, gufde julɗo ene harmi, yennude julɗo ene harmi, wiide julɗo ko keefeero ene harmi. sabu kala ko ganduɗa ɗum ɗo henna o ko jabɗo Allah ko dewowo Allah ɗeɗo gueɗe kala o wiimo
puttinama gira hula walla kulɓinama hula saabu neɗɗo sa hulɓini ɗum tan a itte makko Allah haalaɓi ɗum tagui noon rafi ɓurɗo hulɓinade rafiji ko kulol kulol ene taga neɗɗo dañde rafi kulol ene taga neɗɗo wonde dafaɗo aɗa yaha tan e bedda an tan goto jamma aɗa yabba paɗe ma ne notto sarano cikara ko garaw caggal ma joni doga sarano joni certa e hakkille hewɓe ne kangue taw holɗum ko kulol hewɓe ne guitta haqqillaji mbaɗa e hunde taw ko kulol heewa e ɓernde ma ha cikka won ko moƴƴiniɗo sa moɓɓi guir tan ara joni ñamma fof ko kulol kulol ko ñaw ɓurɗo bonde kala joguiɗo on ñaw ko psychologue wonata ko psychologie wata koye hoore mum ɓe joom ƴeew itta ɗum ha laaɓa ɓe joom ƴeew momtude ɗum ha laaɓa itta ɗum ɗum woni ko wallata ɗum nafata ɗum en jahat ha to ciiɗi men ndulmaji dembe jeeyna to dispensaire ndulmaji calminen mawɗo men Samba Dia neɗɗo moƴƴo laaɓɗo reedu ballowo ɗo heedi ɗo kam heede pharmacie o neɗɗo moƴƴo laaɓɗo reedu ballowo yo Allah reene ko ɗon calminɗen sohna Zeynabou Boori Mangane en calmini Ami Kolle Dia en calmini dendagal liggotoɓe dispensaire o kala oɗon goni ɗon oɗon cafra oɗon kalana yimɓeɓe ɗemgal mumen fulfulde lamde ceer yo Allah reen on suura on en calmini Baba Younous Sarr kono kadi en jeeyi ha e nder galle Baba Yaya Hammadi tawete to aljanna en calmini ɓesgu ko kala en calmini ɓesgu Yero Hawa kono kadi en calmini Baba Hammadi Ummu alhamdulillah yo Allah reene an e ɓesgu maɗa ceerno Khalid Abdoulaye Sy awaju walla iwaju huuli faayi dogani laana annabi Nuhu hono wadde annabi Nuhu beele o joli walla o jolani Seydou Sarr mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof yo kisal Allah e nden ko monema a jarama Allah subhanahu wa ta'ala o wahyima Nuhu en calmini Abdoul Aziz Camara en calmini Alsane Ndiaye Ifra Sall ceer Mahamoudou Ba en calmini ɗum alhamdulillah Allah wahyi annabi Nuhu woto hul la takhsha min iwaj ودعه يمشي مع السفينة حيث صارت وتهول أودو إيواج على وپو موتان ويادا إمون ويادا إمون بإلانا بي طلانا كافيتو شغل دوم وجولي ndo وجولي nde Nuhu uddi damal lanaka Nuhu uddi damal lanaka yimɓe ɓe joli heddi ko lanaka ne yaha holko nawata lanaka mbete ɓe jogui ko peel walla ɓe jogui ko machine groupe walla holko ɓe jogui ko ene nawa lanaka joni noon ɓe jeehi kono nde ɓe jehata nde ko nawata lanaka ko bismillahi so ɓe mbi bismillahi lanaka yahat so ɓe mbi bismillahi lanaka darot so ɓe jiiɗi lanaka yaha ɓe mbiyata ko bismillahi kawona yiyade so ɓe jiiɗi lanaka darto ɓe mbiyata ko bismillahi lanaka darto joni noon kamɓe fof ɓe joli kanko annabi Nuhu wuddi damal o wi bismillahi laana fokkiti fuɗɗima yaade nena yaada e mabɓe laana ka nena yaada e mabɓe e nder ndiyam hakkunde bempeƴƴe mawde laana ka nena yaada e mabɓe ene lumbo ndiyam ene ngabba e bempeƴƴe ene tello e bempeƴƴe ene soro hakkunde bempeƴƴe hen sahaji ko ni laana ka fuɗɗori yaade ɗum noon Seydi Sarr ko ngol arti e ma e on saaha jokken golle Allahu akbar
allahu akbar alhamdulillah skey ha hande den ciftara ɓe jambareɓe ceerno Khalidou ɓe sukaɓe ƴettoɓe laaɗe barsa walla barzakh aɓe pulñoy ɗe ben peƴƴe towɗe kulɓiniɗe yo Allah dandu kono banda men tinnoɗe e tinnoɗe acce puusde sukaɓe ɗe maaji ko mayata ko ɓuuri hewde ko yettoto ko wona yo ɓiye woni wuuro tan aɗa yennira ɗum woɗɓe yaaɓe ha jettoyi Europe ene nelda walla ne maha kala nde jennirɗa neɗɗo joni neɗɗo watta wadde ko boni so watti wadde ko boni ko an woni sababu o sukaɓe hewɓe hande maayi ala ko woni sababu mabɓe so wona yummaɓe en walla bammaɓe en walla baniraɓe mabɓe rewɓe ene puusaɓe ka ɓocconde kaari yeehi kaari fayi Europe kaari naati ga joomum yaha ɓooya haaɓa suuɗo yaha ƴettoya laana yaha maaya ko an woni sababu o ma wuur ha maaya jitta ɗum won konngol ngol mbiyata ɓiye ɓernde makko ummo o wontoya debati gorkati walla wonta gujjo walla watta yeyde drogue o daña haalis joni watta rokkudema mbatta mosde taw bonene nder saabu holɗum ko jeygue ñamata ɓerde ma nde deƴata harima mayde feeña tan jeygue yalta e dow maɗa ɗum waɗi hande ɓerɗe kewɗe nana kuɓɓa ko kalami ko ɓeyden duwaw ɓeyden wasiya sukaɓe ɓe janggo yoɓe janggo haaɓe keeɓa seedan faaguji towɗi yoɓe janggo alqur'anil karim haaɓe gona anduɓe mawɓe yoɓe janggo mecce ɓe mbawana koye mabɓe guure men galleji men leyɗele men kala ɗo neɗɗo woni madañ ko goltini madañ ko hocci hande Allah newna ɗum lawol foof yaaha yo Allah won ballo eɗen jaaha ha to Golf Dakar eɗen tawa ɗon Hajja Binta de Mamum almuɓe neni men omo jogui hande belwelto mawɗo no feewi woni taani ko walla mbiyen ɓiyi ko debbo joom suudu Aboubacry hande o ne inna ene inne ɗo galle makko ɗo ene inna ɗon ni omo welti no feewi on bismi yimɓe kala ɗum noon nen Hajja Binta de min duwanimama en duwanima Aboubacry bamum cukalel ngel en duwanima yummum cukalel ngel en duwanimama kadi en duwanima kadi suka debbo o yo Allah wurno barkina boobo o yo Allah wonmo moƴƴo moƴƴinowo yo Allah wonmo lamɗo lamminowo yo Allah wonmo dewowo Allah dewnowo yimɓe faade Allah yo Allah rokkuma judde balɗe wonda e battane moƴƴe ya rabbi ya rahmanu woto gaño dañi sagum e maggel ya rahmanu min duwanimama no moƴƴi yumma almuɓe alhamdulillah Allah yettama en calmini dendagal ndulmaji naaɓe kala kono en calmini dendagal rewɓe ndulmaji pop en pawi calminal mabɓe foof e dow inde Khadidiatou Idy Sarr debbo moƴƴo laaɓɗo reedu ɗoftiɗo ya wuur ko heewi an e ɓesgu maɗa ceerno Khalid Abdoulaye Sy laana ka dogata koye inde bisimillahi laana yeehi ene hawra e ben peƴƴe towɗe baaɗi no kaaƴe ene felmodira e muɗum e hattan jomiraɗo ceerno Khalid Abdoulaye Sy holko wahi aɗa annabi Nuh Seydi Sarr mi salmitimama laawol gongol mi weltanimama no feewi en calmini ceerno Yahaya Guissé e sohnaji muɗum sohna Guedde Guissé ba Moussa Pam e sohna Aissatou Sarr mawɗo Oumou Touré en calminimo Salamata Ndiaye evro naaɓe fof en calmini a jarama Seydi Sarr Allah subhanahu wa ta'ala ko ni golliri laara annabi Nuhu laana annabi Nuhu naate ndiyam ene seeka ben peƴƴe ene sora e ɗeɗo ben peƴƴe ene rewa hakkunde mumen fa sarat samshi bihim bayna amwajin kal jibal Allah wino e Qur'anil Karim en saha ene tawe to suratul Haqqa ene saha ene tawe to suratul Hud Allah wino inna lamma dagal ma'u hamalnakum fil jariya lamma dagal ma'u hamalnakum fil jariya sababu o ko li naj'alaha lakum tadhkira nden ndiyam ɗam bewi
nde ɗam bewi nde min ndondiɓe min ngabbiniɓe e laana dogowa caggal ɗum Allah subhanahu wa ta'ala hebbini ndiyam ɗam hebbini bempeƴƴe mawɗe e nder ndiyam he ko ɗum waɗi sababu Allah wi wahiya wahaya tajri bihim fi mawjin kal jibal laana kane dogla e mabɓe e bempeƴƴe ɗe ganduɗa nandi koye kaaƴe mawɗe mawɗe siɓi towde ɗen ɗon bempeƴƴe joni noon en garti to jaranno ɗen hanki walla hecci hanki sibi ko ɗo o noddi ɓiɗɗo sali ɓiɗɗo folli yeehi haaju mum o noddi ɓiɗɗo wi ala kañum jolani wen peƴƴere roodi ɗum fukkoye ɗum e nder ndiyam joni noon laana dogi laana yaadi e annabi nuhu e ɓen gonɗinnoɓe annabi nuhu e yamirore Allah alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala rokkiɓe ngal ɗo ɓural kamɓe wonɓe e nder laana ɓe nden Allah neli ɗam ɗo ilam ɗufan hade ɗufan arde Allah yamiri suudu wiyeteɗo baytil ma'mur ndu ganduɗa ko ndun Allah tellinno e zamanu baba adama ɗum noon konngol arti e ma Seydi Sarr e on saaha jokken golle ceerno Haali Abdoulaye Sy ɗo konngol artiyam ɗo en calmini kaw Yahya e kaw Seydou kono noon kaw Ɗahiru o wi to kalata arab ɗo walla to jaltinta karfeje alqur'anil karim ɗo ɓandu makko ndu mooƴa haw mandila ko gonga mbimi ko gonga ma sabu ko fotino haala Allah fotani ñuhlede fotani ñondikinede fotani takkiɗinede fotani jiiɓede fotani jilɓede fotani ƴektede foti ko haalede ha timma ko fotino haala Allah so yalti e ɗemgal innama aade ko fotino haala Allah so dañi fartange innama aade ne yaltinɗum e ɗemgal mum yo ñaññu ɗum yo yonnu ɗum yo fewnu ɗum yo moƴƴin ɗum beele yimɓeɓe nana ɓe mandila sabu ko haala Allah alhamdulillah eske ko fotino haala Allah an keɗotoɗo aɗa heeɗo haala Allah woto heɗoro ɗum ngam yidde ɗanade walla tan yidde ustude ñalawma heɗoro ɗum sabu ko haala Allah tedduka a dañi malede joɗade aɗa heeɗo haala Allah won nelanoɓe e yimɓe keɓani fartange jaɓanede nande haala Allah wona hunde welde ɗum noon ceerno Khalidou ya judden balɗe alhamdulillah yettude Allah eɗen mbasi tan janggoɓe qur'ana ɓe yoɓe tinno ɓe ñeñña haala Allah ka yoɓe jaltin haala Allah ka e weluya yoɓe jaltin haala Allah ka e ɗemɗe laaɓɗe karfeje celluɗe nanowo o so nani o tina haala Allah ka naati fimo e ɓernde te tawno Allah koye ɓernde wonata est ce que yo Allah yeɗen ɗum ceer ɗo gonɗen wuddurɗo en calmini kaw Bayal en calmini neniraɓe kala en calmini kayiraɓe kala en calmini khalifaɓe diine wudduru kala kono kadi en kesɗitini duwaw ɗo galle ceerno Mamadou ɗo en calmini guiɗo men sehil men ceerno Yaya Dewal Jaayi en calmini kaw Amadou Gueladio tawiteɗo hande to Damel kurniɗo ñallow hiwde min calmini min juurimama calmini galleji ɗi kala en calmini miñiraɓe e denɗiraɓe bombi galle kaw fof mi salmini on bombi galle kaw on calminama yo Allah reenon yo Allah rokkon worɓe moƴƴuɓe waɓe no mbamini jarama alhamdulillah ceerno Haali Abdoulaye Sy laana nana yaaha en yaaday bempeƴƴe kaaƴe towɗe baaɗe hono noon ndiyam ne jokki ilde Allah yamiri bangogol baytil Mamour ceerno Haali Abdoulaye Sy holko ɗum jokki en Seydi Sarr mi salmitimama
mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere en beltima no feewi en beltima no feewi en calminiɗo ceerno Madani Tall calminimo kattude calminali en calmiɗo ceerno Yahaya Ba kono en calmiɗo ceerno Souleymane Bal taweteɗo to Meylus en calmini Youssouf en kala sukaɓeɓe a jarama Seydi Sarr koni woni no Allah waɗiri Allah subhanahu wa ta'ala nde o neli ɗam ɗo ilam ɗufan o yamiri suudu wiyeteɗo Baytil Ma'mour ndu ganduɗa Allah jippinnon ndun suudu koye zamanu baba Adama nduɗo suudu Allah yamiri yo ndu ɓamte ndu nawe dow asman malaikaji garani ndu nawi ndu taw noon suudu ndu fewnirano ko kanŋe boɗejo nden noon ndiyam ɗam bewi ɗam heewi haɗam yettoyi toon Allah yamiri malaikaji yo jaa pooɗa nduɗo suudu ɓe ɗoofa ndu ɓe gadda ndu dow asman alhamdulillahi rabbil alamin nden noon Allah yamiri yo ndu itte ndu ittama ndu nawama dow nden noon laana annabi Nuhu yeehi ha ari e nokku ɗo suudu Kaaba ndu wonno laana ka e hoore mum ka wangi ɗo suudu ndu wonno ɗo laabi 7 nde ndu wangi ɗon laabi 7 nde ka wangi ɗon laabi 7 kanka laana ka ɗo suudu Baytul Ma'mour wonno ɗo e on saha ɓe ɓenni ɓe ngari ha nokku Baytul Migdas ɗo wonno ɗo Baytul Migdas laana ka e hoore mum juuri on ɗon nokku laana ka e hoore mum nasala bi manzilatil uqala'i kaɗo laana koko kawis Allah no feewi ka jippi ko jipporgal joom en hakkillaji kala gueɗel ngel ganduɗa joom hakkille ne waɗa ngel ɗon gueɗel laana ka ena waɗa ngel ɗon gueɗel kaɗo laana ko hunde hawɗinde no feewi sibi ndeke yetti Baytul Ma'mour ka wangima ɗon laabi 7 ɗum ko joom hakkille watta ɗum kono Allah ko kanko dillinta neɗɗo kanko yamirta ko wona neɗɗo ne kayni taw ene wawi gollude ko neɗɗo gollata ko ɗum ko Allah jogiri ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle wallahi l'azim ceerno haali haala ma gonɗi Allah tagi neɗɗo holni ɗum hakkude jeeri e waalo kanko wi o teddini ɗum o loowi e mum haqqille o itti neɗɗo jibinaɗo e maɓɓe o neli ɗum e maɓɓe goppeɗe leɗɗe e ɗi kanŋeji ɗi ndewoton ngare ndewe tagɗo on dokkuɗon haqqillaji e jiiɗe son ufnima on calima on ma Allah addu leɗɗe alluje takkodiraɗe pontoje peŋaɗe ha tiiɗi leɗɗe ɗeɗo hen bango ndewa Allah e palsuji mon onon kalke ɗon Allahu akbar skey ni Allah way sa ronki yiide Allah wonko woni yeeso ma ni yiya Allah nanga ɗum ene yiya Allah an jiya goɗɗum aɗa lebto hen aɗa tampa hen skey ceerno Khalid Baytil Ma'mour ngabbi Baytil Miqdas wangama yo Allah addu toon jaam hande tasiyo mawɗon toon yo Allah addu toon jaam ceerno Khalid yo Allah addu toon jaam ha timma en calmini dendagal wuddurnaɓe kala en ɗam jayɓe en ɗam babaɓe jimmiyaɓe wudduru pop en calmini e goto en calminan kala gonɗo e wudduru en calmini galle sumaraɓe galleji sosoɓe galleji sisiɓe galleji jajaɓe hay goto en ɗaccani kono en calmini mawni men Khadijatou Dia to wuddurɗo alhamdulillah yo Allah yoɓan moƴƴere kaw Sadou min calminima min juurimama kono en jeehi ha to Madina Gounass wuuro teddungo
en calmini Amadou Sissoko gorko mo Madina Gounass e dow inde ma e dow inde Amadou Bari gorko mo Jowol en calmini dendagal Madina Gounass naaɓe kala kono en calmini kadi Bayel Mbayi en calmini Amadou Samba Lo en calmini Guiɗo Leñol Ousmane Camara en calmini dendagal haaloɓe dakorde nde kala hay goto en ɗaccani alhamdulillah aadi min enen foof Daka Madina Gounass ceerno Khalid Abdoulaye Sy laana Nuhu juurima Baytul Miqdas koɓe jokki wadde Nuhu e yaadiɓe muɗum. mi salmitimama laawol gongol Seydi Sarr kisal Allah e nden ko mum yo wonema a jarama laana ka ummima Baytul Ma'mour ɓe ɓenni ɓe gari ha Baytul Miqdas laana ka juuri on ɗon nokku no neɗɗo juurorto nokku moƴƴo ni to ɓe joli e laana heeɗo ɓe jaaha Seydi Sarr ɓe bittota ko hay nokku gooto taw ko nokku mantininoɗo so wona alhamdulillah kala nokku mo ɓe birti kala nokku mo ɓe mbawi wirtade on ɗon nokku wooda ko noddiɗon annabi Nuhu e yamirore Allah e hema Nuhu oɗo nokku ko nokku naggam oɗo nokku ko nokku naggam oɗo nokku ko nokku naggam kala nokku moɓe gari e nokkuji alliyankoji gonnoɗi e aduna ɓe tinta tan ha sawto ara e mabɓe ene ewnoɓe ene wiya e hema Nuhu oɗo nokku de ko Makka ɗo wonno Makka oɗo nokku ɗo wonno Baytul Ma'mour oɗo nokku ɗo wonno Baytul Miqdas oɗo nokku eyyi kala ɗo tolni tan o wiye ɗon laana ka wangodi e mabɓe tuggi to funnage haaɗi e to hirnage haaɗi laana ka to funnage tuggito ha to hirnage ha toy laana ka wangodima e mabɓe ɗum ɗo foof wona tan laana ka ne jogui to heeruri ko ɗon tan yihi ala laana ka fuɗirde nangue e mutirde nangue laana ka yettima ɗum no ɗo laana ka dogata ɗo saraji laana ka ene waɗi 9 ujunere maleyka Allah nene resdi laana ka ene yaada e laana ka ene rena ka ɗo laana taw ka renata laana ka ko e yoolayru walla e lefte walla kala ko jogori hebde laana ka ene doga e ndiyam no lewru dogirta e asaman heni ɗum noon mboɗa andi Seydi Sarr ko ɗo yewtere nde haɗata so Allah hokkin hawrude janggo jokken qissa annabi Nuhu so hawre welede Allah oɗon jarlo oɗon jaafo yo Allah hokken hawrude janggo jokken qissa annabi Yusuf en calmini ɗo galle ceerno Madani Tall galle Cheikh Oumarul Foutiyou foof kono en calmini ceerno Souleymani Baal ɗon ɗo Neylus ceerno Yahaya Ba ɗon ɗo Tiwo en calminimo no feewi en calmini ceerno Yousuf Seydi Baal taw ko ɓi ceerno men ceerno Souleymane en calmini dental men gongal toon foof ceerno Modi Wat en calmini ɗum kañumne bandiraɓe men tawetoɓe taw fof en calmini Strasbourg naɓe foof en calmini ceerno Alaji Ba en calmini ceerno Dawda War en calmini ceerno Ibrahima War en calmini warnaɓe foof taweteɓe ɗon ɗo Strasbourg kono en calmini ceerno Ahmadou Thioune yo Allah yammo moƴƴere en calmini ceerno Alhassane Bari yo Allah yammo moƴƴere e cuddiɗo makko Yahaya Ba mi salminima taw ko Yahaya Ba mo Wuro Sidi taweteɗo to Strasbourg ceerno Abdoulaye Sarr en duwanima windere nde foof kala julɗo ɗo woni yo Allah hebbine mum jaam hebbinano ɗum jaam suura ɗum reena ɗum ɗum noon yo Allah ken hawde janggo
en ñaaguima joom janggo yo Allah hokken hawde janggo gollen kadi ko goɗoɗen gollude. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma amina ya rabbi ya rabbal alamina. Yo joom janggo rokkumen tawede janggo jokken ko joom janggo andini men yo en gandini yimɓe kono kadi ɓen hettotoɓe kadi ko ɓuuri en famde. Alhamdulillah jarama seydi Sy Allah yoɓe moƴƴere. nen Hajja Binta de gonɗo hande weltare muɗum e oɗo koɗo garɗo mo Allah addani ɓe moɓe moƴƴini jippude mum moɓe dokki ɗum hande inde moƴƴere ko ɗon calminɗen galle ceerno Muntaga Tall kala e ɓesgu mum e gardugol ceerno Madani Tall ceerno Seydou Nourou Tall kono kadi ceerno Makki Tall min calminima haaɗon ɗo golfo sohna Hajja Binta de en beltima en duwima en duwanima boobo o en duwanima kadi sehilama pop hande nan ɗo tartima saabu hande buuɗali meɗe feri feeñi fe jeeɓataki annabi Nuhu feeñi ɗo en dendi belemo yo Allah reene suurma hisnuma. En calmini sohna Mariama Thioub ha toon to Gawol ɗon calmini sohna Maymuna Thioub en calmini Gawol naaɓe pop e dow inde moɗon. En calmini banimen debbo sohna Bandel Silla en calmini joom wuuro Somona e dow indema ceerno Mangal Sy min nawtuma to Guiray ceerno Tidiane Sale dental yiɗɓe Sar Abdoulaye Sarr Aissata Sy ane joom galle ma min nawtumon ha to Rosso sohna Hawwa an ane joom galle ma ha to Mauritanie Papis Guissé min nawtuma ha to Burundi ceerno Abdoulaye Diop di Abou Diop Jalal Mangal Darigal kala kabruji garɗi rewata koye jungo ma min nawtuma ha to Daaraye wuuro Koli Gijilon ka moƴƴo ga gorko moƴƴo min nawtuma toon to États-Unis de Amérique sohna Ramata Saydou Thiongan ha toon to Gijilon Molil Baydi So neni men tedduɗo min calmini min juurimama min beltanimama en calmini bandiraɓe foof alhamdulillah Allah reen suura hisna a jarama ceerno Khali Abdoulaye Sy yo Allah yoɓe moƴƴere musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno yewtere min gaddano moon ñalawma hande o ɗum noon ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon seydi moon Sar Abdoullahi Sarr yewtidanno e ɓi nene mum ceerno Khali Abdoulaye Sy dande welne nde ko musidɗo meɗen Ousmane Ly to karalagal to ko Seydou Abouba jafoɗon no feewi so jiiɗi hebde jewtude tigui rigui noon on jatto YouTube tappon Weltare TV walla e nder jayde mon ndeɗo hen son tappi liye gonɗo hen o ma on jatto YouTube mbawon heeɗade kala ko ɓenniri on kala leppiɗa heɗonoki sa yito lowre men YouTube Weltare TV ma waw hettade kala e dow teddugal musidɓe tedduɓe ketki malaki jaam yo jaam Allah ñalane ha janggo inchallah. ala e annabi mo Allah jonno so wona Yasin boroɗo windere ala e annabi mo Allah jonno so wona Yasin boroɗo windere lifa mo jiɗata Allah yedama ganyamo ganyeda ko ɓurɗo winde lifa mo jiɗata Allah yedama ganyamo ganyeda ko ɓurɗo winde ngabbani dow kammo hasno yademo sana Muhammadu ɓurɗo winde ngabbani dow kammo hasno yademo sana Muhammadu ɓurɗo winde Allah rendini aha e inde giɗo moɗon ɓurɗo winde Allah rendini e inde moɗon e inde giɗo moɗon ɓurɗo winde nden wadde